Neɗɗaagal, kala gollal yo yaadu e pellital. Ko ɗum semmbinta gollal, calol en luural, sabu ɗum ñifat dental. Sikkitaare e nannanti firtat dental. Gooto fof ñobbu ɓernde mum saloo luural. Ngollin Allah calol en ceeral. Ko gilli ndusata beldal, hoolaare ardoo kawral, tawa ina yaadi e neɗɗaagal. Kala ko aldaa e goonga yaarata e dental, so en kaaldii goonga ɓooyden e dental. En mbaawaa ɓamtaade gaagaa ballondiral, dental ko ballondiral. Ko adii fof ko needi e muñal, yo yaadu e jurmondiral. Kala mo ina haala e dental, yo yaadu e neɗɗaagal. Ko nguɗi mum no gal, ngoppen maw, maw, maw. Nafataa dental, nafata dental ko hawrude e gollal. Kala ko eɗen ngolla ngoni Allah, ngoppen ñiŋooje caggal. Kala ko joli hakkunde men, mbaɗen ɗum e neɗɗaagal. Njooɗoɗen, kaalden haqqillantaagal. Addi caɗeele men ko waasde kaaldigal. Fusi dente men ko sabu ñiŋooje caggal. Ɗum ɓamtata gondigal. Ɓamtata gondigal ko beldigal. Ne moƴƴi annduɓe njuurnitoo ngaal gondigal. Ɓuri heewde dente men so eɗen cuɓoo, cuɓorɗen ko joom duuɓal, hay so aldaa e ganndal. Ɗum ko caɗeele dental. Ngori kam ɓuri mawnude nguunduyal, kono haɗaani cofon bifteede gootel gootel haa ngori waali gootal. Wadde woto cuɓoɗen duuɓal, so eɗen cuɓoo, cuɓoɗen neɗɗo joom haqqillantaagal. Huufata dental ko kormondiral. Kala kaalɗo heɗene haa joofna konngol, so ko belngol walla ko mettungol, so gasii saatore haqqillantaagal. Fusi dente men ko dukooji, hareeji, ñiŋooje caggal, ena adda gañondiral walla karmondiral sabu fooɗanaade ngardiigu dental. Wonaa ɗum ɓamtata dental. Ɓamtata dental ko annduɓe ngardo, alɗuɓe mballita, woto miskineeɓe keed caggal, cuɓoɗen neɗɗo joom haqqillantaagal. Mbela so ardiima ne moƴƴina dental, woto cuɓoɗen asko e cehilaagal. Gooto fof ko joom geɗal, ne haani hokkeede fodde mum e dental. Mbaasen hebbinde ñiŋooje ayiba e dental. Gooto kala adde peeje naftooje dental, njiiloɗen ko ɓamtata leñol e peewal. Mi wasiima leñol dental e gollal. Hammadi Yero Diallo wonaa doole ko pellital. E tokara Hammadi Babay Dia, anne kadi a weltanaama no feewi. Eɗen njokka e yimre men, tawi ko yimre nde ngannduɗen kañum en nde haalata ko haala ganndal. E enen njetta kadi ɓeen banndiraaɓe heɗiyankooɓe e kuuɓal, sinno ko sago ndewen.